nde o ari Madina noon o wone wadde noon kono so salmini o wonata koye hoynade dow asaman pour Allah yamiramo yo huccitto ɗum woni sayaqulu mawi assufaha uɗayɓe minan nasi e yahudiyankoɓe e heefereɓe rewoɓe jalaŋeji maɓe mbima wallahum holko firliti nelaɗo o sallllahu alayhi wa sallama e julɓe ɓe an qiblatihim ga funnangue mumen allatino on funnangue kanumaɓe laatino alayha e mum soɓe mbi noon qul wiɓe lillahi lmashriqu walmaghrib ko Allah dey jeeyi funnangue jeeyi hirnangue ɗo wela fof toon huccitte ala ko neɗɗo wawi hen yahdi omo fewna man yasha mo haaji fewnude ila siraɗin fewde lawol mustaqimin poccigol wa kadhalika Allah wini no min pewniri on onon yimɓe ɓe fewde Kaaba ni Allah wi ja'alnakum min mbaɗi on onon leñol nelaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam ummatan ko on leñol wasaɗan cuɓangol ɗum noon litakunu nga ha laato ɗon shuhada ala nasi ko on seedeji e dow yimɓe yawmal qiyamati ñalawma daranga wonde nelaɓe mumen jettini ɗumen nele wayakuna rasulu laato nelaɗo e mon o aleykum e mon wona shahidan seede wonde yettini on yawmal qiyamati so tawi yimɓe darima e yeeso Allah annabaɓe ɓe pop wonata seedeji mumen ko leñol nelaɗo Allah so gasi nelaɗo Allah wona seede e dow men enen heddiɓe ɓe wama ja'alna Allah wi min mbaɗirani alqiblata funnangue mo gonɗa e dow mum joni o allatino on kunta alayha mo gonɗa e mum aywa kunta alayha mo gonnoɗa e mum to Kaaba o juuliɗo nde to Kaaba to o huccitanno nde o ari noon ɓe Madina to o watti huccidde baytul muqaddasi ta'allufan lil yahudi pour wownade yahudiyankoɓe o juuli ɗon omo huccidi toon lebbi 10 e jeeɗiɗi walla lebbi 10 e jeegom Allah wi min mbaɗirani noon illa li na'lama so wona ha min ganda gandal peñ man yettabi'u rasula e on de woway nelaɗo Allah gonɗina ɗum min ganda min man yanqalibu e on baylittoɗo ala aqibayhi e cagle mum e ruttade e keferu sikkitade diine nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam sikkude nelaɗo koye wemre woni wa in ko woni fi kanat laatima noon huccidde suudu Kaaba la kabiratan ene satti e yimɓe ɓe illa alladhina so wona e dow ɓen hadallahu ɓe Allah fewni ɗumen ɓe Allah fewni ko wayno Aboubacry Siddiq en ɗum tiiɗani ɗumen hay hunde tiiɗani waɗi noon kono nelaɗo watti huccidde baytul muqaddasi o urni e maɓɓe kamɓe heefereɓe yahudiyankoɓe ɓe on faami e maɓɓe eɓe mbiya eywa Muhammadu ene woppi diine men ala hen haaju te omo huccita e funnangue men omo huccita funnangue men Jibrilu arenela sallallahu alaihi wasallam o wi mboɗo yiɗi Allah yamirami mi huccita funnangue Ibrahima mboɗo yiɗi ñagonoɗami ɗum Allah o wi Jibrilu jaabimo kanko nelaɗo Allah wi anta akramu alayhi minni an ɓuuri teddude am e Allah Jibrilu ngabbiti fay dow asaman nelaɗo ane fandi wahyu e yamirede yo huccir Kaaba caggal ɗum o juuli tusubar kanko rasulu sallallahu alaihi wa sallam e lewru Rajab o juuli tusubar omo hucciti masalan ko wiyete Kaaba no omo hucciti baytul muqaddas o dañi darɗe ɗiɗi darde tati ɓiri nde Jibril telli wi o huccit funnanke yo huccit Kaaba ɗum woni masjidu zatu qiblatayni sa ari Makka ha Madinatul Munawwara ma yimo o jogi ko funnangeji ɗiɗi mimbaruji ɗiɗi o waɗi mimbar oya nde nelaɗo huccitanno baytul muqaddas e mimbar ɗo nelaɗo watti huccidde Kaaba darɗe ɗiɗi o dañi e tusubar kanko nelaɗo hucciti baytul muqaddas Jibril telli
wimo huccitto o faati to allahu akbar o wayliti yimɓe heddiɓe kadi mbayliti nde o huccidi kaaba tan nder julde he heddiɓe fof mbayliti woodi noon jiyaɓe Allah cali waylitade wa kana yawman mashhudan on ñalawma ko ñalawma ceedaɗo no fewi faftatanal yahudu wa ahlu nifaq yahudiyankoɓe e nafiqeɓe ɓen cikkiti dañi fitina ɓaate rewde makko allahu akbar وما كان الله سفراك الله ليضيء أميابو إيمانكم ديو من الله وني سباب آية ko woodi namdiɓe nela sallah sallam ay ko kuccitano ɗen baytul muqaddas joni a wiyama ya huccir kaaba e joni mayɓe yolde hakkude ɓe dew men Allah ɗe no mbay o wama kana Allahu li yudi'a imanakum sifaraki Allah yebade dew mon Allah inna allaha ay lamɗo Allah binnasi e julɓe la raufun ko cattuɗo rahimun yurmede Allah ne satti yurmede e julɗo gada ko gonga nara emin jiyanno taqalluba baylitogol waji hika yeeso ma fi samai to banggue asaman aɗa hoyno dow aɗa ɗamini masalan ko wiyete wahyu aɗa yiiɗi masalan yamirede ya huccir kaaba nelaɗo Allah Allah wimo falan walliyannaka mamin kuccitine qiblatan funnangue taradaha mo ganduɗa aɗa yiiɗa ɗum fa walli joni huccitin waja haka yeeso ma saɗa juula sadara banggue al masjidil harami suudu Allah hormantiru hono kaaba wa haythuma kuntum onon leñol nelaɗo Allah kala ɗo mbawɗon wonde aduna he so oɗon juuɗa fa wallu wujuhakum kuccitine jeese mon satrahu banggue kaaba inna alladhina so tawi ko ɓen utul kitab ɓe ganduɗa ko rokkanoɓe deftere adiɓe nelaɗo Allah ɓen la ya'lamuna ene gandi annahu huccidde kaaba nde alhaqqu koko tabiti min rabbihim ummarade joom mabɓe e sifa nelaɗo Allah nana e defte mabɓe wonde nelaɗo sene juuɗa huccitta ko kaaba wa mallahu sifaraki Allah bi ghafilin omo welsidi amma ta'maluna ko gollota en jangin mabɓe enen mbiyeten ko amma ya'malun keɓe gollota wala in wallahi wala in atayta alladhina utul kitaba bi kulli ayatin wala in atayta wallahi sa addani alladhina no ben utul kitaba rakkaɓe deftere ɓe hono yahudiyankoɓe a addani ɓe bi kulli ayatin kala hawninde yo hawnin wonde ko mbaɗɗa ko ko gonga yamirede yo huccir funnangue ko gonga Allah wi hay sa addani ɓe komi anda wiide ma tabi uɓe jogorani rewde qiblataka funnangue ma e candallago mabɓe annene wama anta wanani an Muhammadu bi tabi'in aɗa rewoya qiblata hum funnangue ma aha a jogorani rewde ɗe ɓe ndewata ɗo kamɓene ɓe jogorani rewde ɗe ndewata ɗo ɗamtindo hankadi wa ma ba'duhum wonani yoga mabɓe kamɓe yahudiyankoɓe bi tabi'in ene jogori rewoyde qiblata ba'dini funnangue yoga mabɓe kamɓe yahudiyankoɓe annasara en hay goto rewata e funnangue goɗɗo on annasara en ndewata funnangue yahudiyankoɓe ndewata funnangue annasara en wala in ittaba'ta wallahi sa rewidima ahwa'ahum belaɗe ɗe ɓe noddanma ɗe min ba'di caggal ma ja'aka nde arema min al ilmi e wahyu innaka no an idan sa rewi belaɗe mabɓe لمن الظالمين كوي تون من جيردا إلا أنني الذين نبين آتيناهم الكتاب بمن دكنو من دفتر بيك يعرفونه إن غندين لاد الله صلى الله عليه وسلم كما يعرفون أبناءهم نبين غندري بمبني نون بين غندري نلاد الله صلى الله عليه وسلم عبد الله بن سلام سيدنا عمر ميدين نامداد عبد الله بن سلام وي Allah wi ɗo ya'rifuna abna'ahum onon yahudiyankoɓe oɗon gandi eywa masalan ya'rifunahu eɓe gandi nelaɗo Allah hono no ɓe gandiri ɓiɓɓe mabɓe ni ibn Abdullah ibn Salam wi a ko gonga laqad araftuhu hina ra'aytuhu mi yimo saha mi andimo ne jiimomi tan omo jooɗi ndi darmomi gandumi ko o tigi Allah haalno e deftere amen ɗaccuni wa ma'rifati gandugolam nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam asaddu ɓuri sattude eno gandirmi ɓiyam nde wonno gandalam e nelaɗo Allah
ɗum sikki ala Allah ko wi ɗum ne woodi sikkitare ala ɓiyam noon ko joom suudan wi ko min jibin ene wona ene wasa wonde Umar Khattab wino ɗum wawa wonde o wi aha ene wona saabu neɗɗo ɓiye ko joom suudu ma tan wi ko an jibini wona eyyi o noon ko Allah wi ko kañum wadde ko gandumomi ko ɓuuri labde e ko gandumi ɓiyam Allah wi yarifunahu kama yarifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum ay fedde nana e mabɓe la yaktumuna al haqqa eɓe cuuɗa sifaji nelaɗo Allah wa hum kamɓe ya'lamuna ɓe gandi aywa ko gonɗa e dow mum ko an nelaɗo Allah haqqu ko gonga min rabbika ummarade e joome fala takunanna an Muhammad oto laato minal mumtarina koye sikkitiɓe jeeɗa wala kullin ene wodani kala leñol yo leñol wijahatun huccitirde huwa leñol ngol mu walli ha kañum en sene juuɗa ko ɗon kuccitta ɗum noon onon julɓe ɓe fastabiqul khayrati badde danduji fewde ɗoftare Allah aynama takunu kala nde moɗon mbawɗon wonde aduna he yetti bikumullahu ma Allah addu on jami'an onon pop o rendi noon leydi gotiri fay jazikum bi a'malikum o yoɓo on golle mon inna allaha ay lamɗo Allah ala kulli shay'in kala hunde yo hunde qadirun ko kattan wa min haythu kharajta an Muhammad sa yalti aɗa ɗanno saɗa juula fa walli wajhaka huccitini yeeso ma satra al masjidil harami bange suudu Allah hormanteru wa annahu ko woni fi lal haqqu ko gonga min rabbika ummade joome wa annahu huccidde funnange nde lal haqqu ko gonga min rabbika ummarade e joome wama Allahu wanani Allah bi ghafilin omo welsindi amma ta'maluna ko golloton Allah welsindaki ɗum yo wa min haythu kharajta kala ɗo jaltuɗa an Muhammadu hay soko gese jaaɗa ha walli wajhaka saɗa juula huccitini yeeso ma satra bange almasjid han suudu Allah hormanteru wa haythu ma kuntum onon leñol makko ngol kala ɗo mbawɗon wonde aduna he fa wallu kuccitini wujuhakum jeesa mon satrahu bange suudu kam Allah wi holko waɗiri ni li alla yakuna hade laatanade lil nasi wonande yahudiyankoɓe hefereɓe rewɓe jalongeji aleykoye mon hujjatan ko wiyete hujja wal ɗum son kuccitiɗo ɓe kuccitta ɗo ɓe mbiyata ko wona gonga an aɗa wiya koye diine Ibrahima jeeɗa te Ibrahima sene juulatno huccita ko Kaaba an kuccita ko funnangue ndeke wona gonga wadde noon kuccite toon so ɓe gari son mbi koye diine Ibrahima jeeya ɓe jaaɓa ala ko ɓe mbawi hen illa alladina zalamu minhum so wona toñɓe mabɓe e candallago ɓen kam mbiyata tan mataw woñiɗa koye diine babiraɓe ma nde wonno ko mawnikiniɓe fala takhsawhum Allah wi hoto hulɓe hoto hul haaldude mabɓe huccit funnague hoto hulɓe saɗa hula waksawni hulam rew jamirojam wali utimma Allah wi mbaɗimini ko hami timmina ni'mati ni'mama aleykum e mon mi fewna on mi fewnan on maaleji diine mon wala allakum bele jo on tahtaduna oɗon peewa fewde e gonga Allah wi kama arsalna hono no min neliri fi ko mon rasulan nelaɗo o minkum koye mon jeeya holi on Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yatlu alaykum omo dursito e mon ayatina ayaji amen hono qur'ana wa yuzakkikum o laɓɓina on e keferu wa yuallimukum o jangina on alkitaba ko wiyete qur'ana wal hikmata e ñawoje gonɗe nder qur'ana wa yuallimukum ko andina on malam takunu ko on laatanoki ta'lamuna oɗon gandi ɗum noon fazkuruni ciftore kam to bange julde ciftore kam to bange tasbih so ɗon cubhina ciftore kam so ɗon juula ciftore kam nani Allah wi ona jangina on e deftere Allah he hatta hafistum lafzahu ha nde noon iyal qur'ana ngal an zahari qalbin ga keeci masalan anidi ɓernde tawa ndenira ɗum ɓernde ma taw koye hoore ma woni rasulu sallallahu alaihi wasallam Allah wi mo wa ja'altu min ummatika aqwaman mi waɗanima hunde e leñol ma yimɓe nani hen qulubuhum ana jiluhum ɓerɗe mon goni defte mon ɗo goni fof nana gondi hen ɗum anani ɗum won Allah wi fadkuruni ciftore kam soɗon juula azkurkum minne mi siftora on ciftore kam mi siftora on ila ma'nahu ujazikum wa ciftore kam e julde mi yoɓa on wa fil hadisi anillahi Allah tabaraka wa ta'ala o haali hadisul qudsi oyi man zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi kala mo haalimi e hoore mum mi siftoro ɗum e hooram wa man zakarani fi mala'in kala ciftorɗomi e dental zakartuhu fi mala'in mi siftoromo e dental hayrun ɓurgal moƴƴude min mala'ihi e dental makko faame wonene ey udkuruni tazallalu jeli jalali koye fine ɗe saabu mawnani mawnugolam azkurkum minne mi huncana on wirngalloji mi wanja e moɗon yurmenam e moƴƴeram mi yiɗa on mi ɓamta jangtowol mon e dental ɓurgal towde
e dente wa man hadisul qudsi wi man taqarraba ilayya shibran kala mo mallimi e fewde am fodde sibre taqarrabtu minhu zira'an bi ballomo fodde dira eyo fil hadisi aidan inna allaha idha ahabba abdan allah so yidi maccudo munada jibrilu o nodda dum ara fa qala lahu ya jibril o wi jibril inni uhibbu fulanan karide mbode yidi dum fa ahabbahu jibril yinmo jibril fa yuhibbuhu jibril yidamo summa yunadi fi samai jibril yayna asamanuji holko o wiyata inna allaha yuhibbu fulanan allah de en yidi ceerno demba fa ahabbuhu jidemo fa yuhibbuhu ahlus samai malaikaji gonde asaman jidamo summa yuda'u lahu alqabula fil ardi an kanti jabanede kongol o wadani dum e leydi he kala ko haali yimbe jam wa hadhihi min jumlati thamarati ay min jumlati samarati almuajjalati ko e gede de Allah budi Allah yaaciranta maccudo mum hade mum mayde ko hen diya kala ko kalanda yimbe jaba sa yimbe jima gidda payema njode ma belema sa jodi ma fofo ndeja taw hay goto na libata yewtan yimbe be Allah moƴƴini be ben so tawi a jodi so tawi a jodi mi fumbe ko nur keccude o e keccuda fo ko nur wiyata an kanti deƴƴat tan hay goto haalta keɗo wa ammal muajjalatu so tawi noon ko laakhara sa maayi fa ru'yatu wajhillahi ko yiide yeeso Allah teddungo wa rafu darajati anani e ɓamtine darajuji wa gayri zalika wa yanbaghi lil insani ene hanani neɗɗanke an yadhkura allaha kathiran o jangto Allah ko heewi hoto deƴƴat woni Allah wi wazakirina allaha kathiran wazakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran aziman wala yaltafit hoto yeccitto li wasin neɗɗo mo ganduɗa ko jumo wala raqibin horo yeccitto mo ganduɗa ko tombiɗo ala oro woppu kala biyomo woppu moƴƴani woppu ɗum kañum li qawli sayyidil hafani gorko goto khidaban li arifi billahi taala ustadana sheikh dardir omo haalde o gorko holko o wi ya mubtaghi ɗuroga ahlullahi wattasliku da anka ahlal hawa taslam min at-tashkiki ehe ma ɗaɓɓowo laabi ahlullahi an ehe ma ɗaɓɓowo laabi naade laabi ahlillahi an woppu kala jomiraɓe bellanteje kisa e ko wiyete sikkitare in adkaruni li raddil mu'taridi yakfika o wi Allah wi in adkaruni adkurkum wana Allah haali ɗum o wi ɗum tan ne yonma kala biɗɗo lurdudema ɗum tan yonima faja al wat salafil jalalati laatu ɗum la ilaha illa Allah waɗɗum da'iman fifika e hunuko ma yo ɗum duumo e hunuko ma wala tatruki zikra hoto woppu haalde Allah li adami hudurika sabu waade tawedema ma Allah wonde Allah fihi e mum so tawi aɗa jangto Allah a ronki tawnude hoto ɗum woppine ala ay almet omo haaleya ɗum ma algaflati ewa anani oto ɗum haɗe pour aɗa wirda a tawnani tan mbiya mboɗo woppa ala wali annahum sahawa zicri o wi sabu yaqdahu zinada fala yatruku l insane alqata li adami iqadi min awwali marratin mathalan bana elle so tawi a jaggiɗo almet walla tasande aɗa waɗa tas a woppatade so wona huɓɓade ndeke woppu la ilaha illallah so ɓoyi tan wodata ko feeñi hen sa woppani tan mamende huɓɓi ɗum addani wiyede yo waɗe astahfirullah temedere Cheikh Tidiane wiri en mbaɗa astahfirullah temedere ko almet goto en kuɗol gotol ne yonanno kono noon wona kuuɗi fof kuɓɓete lawa goto huɓɓa wona goto fof so wi astahfirullah nanda astahfirullah ji wowani yimɓe ay won yimɓe wirdu en ɗum ɗo no mbatten ni waldete wadde koco tampinani ɗumen kañumen so dillini sababu la ilaha illallah goto tan joƴƴina kursaji ne wonna kadi gasanno gasi huɓɓat tan la ilaha illallah lawol gotol ne yona neɗɗo astahfirullah lawol gotol ne yona neɗɗo kono wona yimɓe fof mbayi noon ene jogue yimɓe ɓerɗe ɗe ko mbay kono almetaji mbay kono tameji ni ko ari fof ɓerniyal less ɗum noon yo heew Cheikh Tidiane wi tawde astahfirullah gotol ene duppa bakkade neɗɗo so tawi hendu dawi kubbal heewi a kosti almeɗo ene duppa huuɗo ko no wayata no duppirta huuɗo ni noon astahfirullah duppirta bakkat kono wona goto fof wona almetaji fof poti ene jogue almetaji nane jeeyi Mauritanie waɗa ko barke sa soodi almet buttati aɗa wawi kostu almeta gas ata e goto huɓɓani en jogue almeta sa kosti kuɗo gotol tat tan huuɓ ɗum noon tawde o wi almetaji ɗi potani yeeɗi mbaɗe temedere saɗa kosta goho
a kosti huɓɓani a kosti huɓɓani nde woni temedere taw wuli huɓ saɗa hucciri e neɗɗo kañum wawma to a tooñi ɗum wimen fiima a wi ɗum yaaf ngiri yalla yaafu yaafa aɗa tiime mum ko ɓawlire fof nde wonata temedere ko yaafimama ala haali Allah kam Allah ne saɗa tiime mum Allah yaafumi nde wonata temedere hana wima ya a umu ɗon wiyami yaafimama hay sago ɗum kam eyyo ɗum noon hoto wasde tawnude nde hoto addane woppude jokku tan ma men nde tawnuɗa so Allah jaɓi ɗum woni ina anani adkuruni adkurkum washkuru li mante neme am o mantirde nema Allah noon ko ɗaftade ɗum wala takfuruni hoto jeddire kam wofde ya ayyuha alladina amanu e mon gonɗinɓe Allah istainu ballinoɗe to lahara bisabri e munje e ɗaftade Allah wassalati e julde nde wonno dendagal zicruji foof julde ɓuuri he mawnude inna allaha lamdo Allah noon ma assabirina wondi koye muñɓe wala taqulu hoto mbiyete liman yuktalu on baranoɗo fi sabilillahi e diine Allah hoto mbiyeɓe amawatun koɓe mayɓe de ala baraɗo e jihadi mayɗo jihadi fi sabilillahi o mayani hoto mbiye ko mayɗo o mayani mbimi o mayani nani eyyo faami de aya o jippi ko ñande walde badri julɓe ɓe mbarana 14 en jeegomo ko muhajirina en jeetato ɓe ko madina naɓe addani aya o jippade konde heefereɓe rewoɓe jaleŋeji e naafiqeɓe ɓe mbi haulai qad matu wa dayyau ala anfusihim lhayata dunia ɓe mbi ɓeede maayi jeebima gurdam mumen aduna walla zati a dakammeji aduna perdi wa qad da'aw annahum matu fi mardati muhammad eɓe noddito wonde ɓe maayi koye welede muhammad Allah noon yeddiɓe wiɓe hoto mbiyeɓe maayiɓe mayani wala taqulu liman yuktalu fi sabilillahi bal ahya anani ana hoto mbiya noon anani bal ahya inda rabbihim keɓe wurɓe to Allah ɓe gonani mayɓe wal maana yahrumu qawlu zalika lishahidi ngol konngol cahodinɗo wiyatake noon li annahu laysa bi mawtin haqiqatan ay ɗum ɗo wona mayde jihadi wona mayde to banggue haqiqa wa innama huwa intiqalu min daril kadri ila dari safai ko eggude galle guddiri fewde galle laaɓal wo min daril husni ila dari sururi ko eggude galle sunnu fewde galle weltare ɗum woni maygol cahodinɗo fi sabilillahi egguɗa koye galle sunnu paaɗa e galle weltare egguɗa e galle guddiɗɗo paaɗa e galle laaɓa ɗum woni wala taqulu hoto mbiyete liman yuktalu on baranoɗo fi sabilillahi e diine Allah hoto mbiye ɗum amawatun keɓe mayɓe bal ɗaccu kamɓe kay ahya keɓe wurɓe fa inda rabbihim to joom mabɓe ɗum toon ɓe guuri hay ruhuji mabɓe mbaɗete koye diwe bulaje diwe ɗe ene ora e aljanna kala ɗo jiiɗi walakin la tashuruna kono noon onon on ganda koɓe goni e dow mum Allah wi wala nabluwannakum wallahi onon julɓe ɓe mami jarribo on bi shay'in hunde min al khawfi e kulol anani julɗo ala sago dañat jarabi andi aduna ko kaso julɗo e aljanna kefero hayso julɗo o dañi ha heewi koye kaso woni nde wanno ne waɗi keerol kefeero o hayso woni baas nde wonno hay mbuuɗu makko hayso ko mbuuɗu goto jogui omo jogui ɗo mo firri tan ko tawa tampani ɗo wela fof waɗan ko aljanna woni kanko wala nabluwannakum wallahi mamin jarriboro on onon yimɓeɓe bi shay'in hunde min al khawfi to banggue kulol añɓe mon wol juu'i mamin jarriboro on heege an julɗo ma heyɗu wa naqsine ustade min al amwale jawɗele mon kalko gujje wal anfusi pittali ñawuji ngara maaya eɓe yimɓe mbare yimɓe ñawa wa samarati ɓesnoje jabbon jawɗele mon jabbon gaweje mon wa tenke ñama ɗum ha laaɓa Allah wi min jarriboro men ƴeewa so on muñat walla on muñata so tawi on muñi noon bisimilla wa bassir wadde weltin assabirina muñɓe e masalan e jarabuyaji so tawi Allah fawema jarabe a muñi weltinirmo aljanna alladina no ɓen ida asabatum so tawi heeɓi ɗumen musibatun ko wiyete musiba qaalu ɓe mbiya
inna lillahi minen ko Allah jeyi min tawde ko Allah jeyi min noon yafalu bina ma yasha'u o gollata amen koko wela so Allah jeyima kay waɗata ma koko wela wa inna anani no minen kay ilayhi fewde o Allah raji'una ko min rottotoɓe to lahara fa yujazina o yoɓa min wa fil hadis rasulu sallallahu alaihi wasallam wi man istarja'a indal musibati so tawi musiba yanema ɗon e ɗon a wi inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ajarahu llahu Allah yoɓamo fiha e on musiba wa akhlafa alayhi Allah lomtinanamo khayran ko ɓuuri moƴƴude e musiba garɗo e makko ɗum noon ko tawɗe wela ko Allah waɗe ma ko ɗon e ɗon tan mbiyami welama Allah mbasa jambidde mbasa woytade mbasa woywade tan mbiya inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ma Allah lomtinani musiba keɓɗomo ko ɓuuri ɗum wo fihi woni hen kadi e haala ar-rasulu sallallahu alayhi wa sallam lampa makko ɗafi a meeɗino ñifde kanko nelaɗo Allah omo huɓɓuno lampa e suudu makko tan lampa ñifi tan fastarja o wi inna lillahi wa inna ilayhi raji'un yumma Aisha wi innama hadha misbahun ɗum ko lampa kay ala ko woni nelaɗo heɓɓiti wimo kullu ma sa al mu'minu fa huwa musibatun kala ko metti julɗo ko musiba wiyete rawahu Abu Dawud korko wiyete noon koy faman radiya bi ahkamillahi wa sabara ala ma asabahu falahu rida min Allah o wi kala o wi anani kala mo wela ñawoje Allah ɗe fawe mum o muñi e ko heɓimo ko omo jogui weeli ummarade Allah wali kulli musibatin noon dawa un kala musiba ene jogui safara so wona mayde keferu noon ala safara mayde keferu ala safara wal iyadu billahi eɗen mooli hen Allah ɗum tagui jiyaɗo Allah goto wi li kulli shay'in idha ma faraktuhu iwadun wa laysa lillahi in faraktu min iwadi o wi kala hunde nde goppumi mboɗo jogui kono lomtanomi so wona Allah so tawi noon mi serti Allah ala ko lomtantomi Allah ala ko lomtato ɗum hay hunde lomtata ko Allah Allah wi ulaika jaɓɓe Allah beela Allah ɓe nde alayhim woni mumen salawatun kafrangal min rabbihim ummarade jomumen wa rahmatun yurmede en mbiyete ni'ma wa ulaika ɓen kay humul muhtaduna ɓe mbiyete fewɓe Allah wi inna safa hayre wiyete noon wal marwata kaaƴe ɗiɗi nanata makka e ndeni wiye safa ndeno e marwa Allah wi min sha'irillahi koye maaliji dine Allah faman hajjal bayta kala mo hajji suudu kaaba a wi i'tamara walla waɗi umra fala junaha bakkar ala alayhi makko an yatawafa nde o wangoto bihima e kaaƴe ɗiɗi ɗe eyi so tawi a yeehi makka eywa masalan a wangima suudu kaaba a gayni baasi ala jaaha to kaaƴe ɗe baasi ala e ɗum woni sababu aya o jippade eywa ko julɓe jiiɗano wangade ɗe kanje kaaƴe ɗe nde wonno jaleŋeji ɗiɗi ne hen jaleŋeji ɗiɗi ne gonno e kaaƴe he kamɓe noon julɓe ɓe jiiɗano ahlul jahiliyati en ene bangotono ɗon jaleŋeji ɗiɗi ɗon o gona e foppude e ɓalli mabɓe eywa Ibnu Abbas noon rasulu sallah sallam nde Allah tellini ayi wi yimɓe bango Ibnu Abbas wi eywa dogde hakkude safa e marwa wona farilla saabu Allah wi ko eywa fala junaha bakkaɗo ala sa wangima de deke sa wangaki hen bakkaɗo ala ko sumgo tan Shafi'i noon emo wona Shafi'i mbi ko ruknu ɓe mbi ko ruknu o bayyana sallallah sallam fardiyatahu nela no wi ko farilla holko wi inna allaha kataba alaykum sa'i Allah windi e moɗon yo dok hakkude safa e marwa rawahul Bayhaqi wa man tadawwa on mo gatti khayran moƴƴere golli ko waɗɗaki wona bangogol suudu kaaba ko lawol goto waɗɗino eyyi ñandane kala sa yiɗi bangoyɗa sa walla julde fari tusba wona ko waktu darɗe nayyi wonno eyyi sa yiɗi juula darɗe temedere caggal tusbaro ha Allah wi waman tadawwa khayran kala mo gatti moƴƴere fa inna allaha Allah shakirun Allah ko mantowo golle makko ma yomma alimun ganduɗo wa nazala aya garo o jippi in anani koye yahudiyankoɓe innalladhi yaktumuna so tawi ko ɓen ɓe ene cuuɗa yimɓe ma anzalna ko min jippini minal bayinati wujjaji ɓangguɗi wal huda e peewal ko woni sifaji nelaɗo Allah min baadi caggal ma bayyannahu caggal nde min peññinnoɗi min peññinaniɗi linnasi wonande yimɓe fil kitabe e deftere tawret Allah wi ɓe cuuɗi ɓe caali haalde Allah wi ulaika ɓeyde yal'anuhumullahu Allah ene woɗɗina ɓe yurmede mum wa yal'anuhumul la'inuna malaikaji e julɓe ne kuɗaɓe e kala hunde ene huɗaɓe illa alladhina tabu so wona noon ɓe ruttiɓe e ɗum ɗon ko goppi wa aslahu moƴƴitini golle mumen wa bayyanu peññini ko cuunno fa ulaika ɓe kam atubu alayhim ɓe mamin jaɓan ɗumen tuubu buya wa ana tawwabu min noon woni jaɓowo tuubuya arrahimu jurmotoɗo julɓe inna alladhina kafaru so tawi ko ɓen hefereɓe wo matu kadi maayi wo hum kuffar
kufarum ko hefere al halilata ke be maybe be may kadi be ngoni hefere alli ulaika be kay alayhim wonemu la'natullahi kuddi Allah wal malaikati kuddi malaikaji wonema wan nasi kuddi yimbe ajma'ina dendangal kadi wonema be khalidina fiha ke be saso be jeygol walla ko be saso be kuddindi allawi la yukhaffafu anhum koy finantake anhum gambe al adabu lefte fodde dagande yitere be koy finantake wala hum wanani kambe yunzaruna ebe munyane habe gantina walla habe tuba wa nazala aya garo o jippi ko lamma qalu tumade hefere be mbi siflana rabbaka e min jidi cifono da min joome mo biida kanyum goto futi rewede o e min jidi andude holi kanko Allah nelaado Allah sifanobe nelaado wo ilahukum dewetedo mon kandudo e rewede ilahun ko dewetedo wahidun goto mo ala jerodido eta sati mum ala jerodido to sifa mum o woni Allah la ilaha kando e rewede e gonga ala illa huwa so wana kanko arrahman kanko woni hinirante mo ganda jurum mo ala kerinde arrahimu jurmotodo jurum kerido e mbi e min jabi kono e min jidi andude dalilu o wi inna fi khalqis samawati wal ard ay tagede asaman o mo jiyata wal ardi e ndido leydi e ko woni hen e kawni waqtila fil layli e lutondirgol jamma wan nahari e nyalawma jamma ara nyalawma yaha nyalawma ara jamma yaha e goten fo usto oya beydo oya usto oya beydo wol fulki e laade mawde laade salang Allah batoje be ganduda allatino den batoje tajiride en daga fil bahri e mayo gej enen jolni otoji enen jolni container uji mutata njiya laana ngota jolna temedde tati container ene doga indiyam mutata te an buri hoyde sa wadi culuk ko der paada kanyum mutata bima yanfa'u nas sabu ko nafata yimbe dum be ndondi kanjelaade e njulaguuje wama anzalallahu e ko Allah jippini minas samai am asaman mimma ine ndiyam tobo fa ahya Allah wi nde o jippini tobo ngo o wurtiniri sabbihi sabu tobo ngo al arda leydi ba'da mauti ha ciagande leydi ndi yoni wa bassa Allah wi sari fiha ilaydi min kulli dabbatin kala daba yo daba wa tasri fi riyahi pirlitegol keneli ndudo ummo wargo faya rewo ndudo ummo rewo faya wargo ndudo buuba ndudo wula Allah wi wassahabi e dule al musakhari eltade hakkunde leydi asaman bayna samai wal ardi yettaki dow yettaki les hay hunde nangani dum tawde mbino don ko dalilu jiddon dum do la ayatin ko dalilu wonde dum do Allah ko goto kala bawdo wadde yo wat min janta e mudum wona Allah mo waadu fo ko Allah ko goto ko Allah badaw ni o wiete Allah dum be namdi non wona halni be mbi ko dalilu o holli o ko ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwa arrahmanur rahim be mbi dalilu o inna fi khalqis samawati o ari ha do wi la ayatin dum do woni dalillaji ngotin paago hattan Allah wonde ko goto goddo baawdo de ho hal en jiani wadde kanko woni Allah dum do non ko dalilu de wonde Allah ko goto kono ko li qawmin wonande yimbe yaagiruna be na paamade mo faamata halantake dum ha wa minan nasi ene yimbe man yattakhidu mo ene jogito min dunillahi ko wana Allah andadan jalangeji yew goram yimbe be yuhibbunahum ebe jida jalangeji di ebe mawnina jalangeji di ebe jankinano jalangeji di ka hubbillahi no gilli mabbe Allah potini non be mawninirte masalan jalan kala ko wana Allah gilli Allah yo bur mawnude e ma haysa yidi dum so ceerno so waliyu so bawdo wonde fof hakkunde mum e Allah so gardi yo Allah bur mawnude e berne ma e kanko dum won lawol sa fondimo Allah tan wonti kefer pama dum Allah yamira o yamira mbiya pourtant Allah ya wini mbiya pourtant ceerno kaadi ni wino ana hangama Allah wi kay ngal ceerno kaadi ala ko batta ceerno falat hala ben so ceerno kaade gardi non ya budda yid kono Allah kay e ceerno Allah nawtaki wana ko dum wonno be do hefere be pondi ko huune nde Allah an sa fo na wonti ayante ma والذين آمنوا بين غاندودا enen gongdini Allah ashaddu hubban lillahi be buri sattude yidde Allah لأنهم سبب لا يعدلون فندها عنه قال الله أي هون وأما الكفار يعدلون في الشدة إلى الله ولو ترى عن محمد عندي الله هذا ما يد الله
koma o yinma tawa kanko Allah mbimi ko Allah koma o yinma ha para nde puɗɗoɗa yiddemo so yiɗama yiɗatamo Allah so yiɗama a wawa yidde ɗum fa mahabbatullahi lil abdi sabiqatun ala mahabbati l abdi lillahi gilli Allah e neɗɗo adi gilli neɗɗo e Allah so Allah yiɗama yitta ɗum a wawa hay sa yiɗi li anna allaha huwa alkhaliqu lil khayri wal huda fil qulubi kanko tagata moƴƴere kanko tagata peewal e nder ɓernde fa hayso khalaqa allahu fi qalbi shakhsi nura wal huda wal mahabbata waffaqa al abda lirrida anhu wa mahabbatahu lahu o wi so tawi Allah tagi e ɓernde neɗɗanke annore e peewal e yidde o hawridi e maccuɗo o e weliyo makko o yiɗa maccuɗo o wamtisalu amrihi wa nahyihi maccuɗo o yiɗa Allah wadde jamiroje Allah woppa kade Allah ɗum tagi arif billahi goto ne wiya e ɗemgal Allah o haalata o wi ayyuhal mu'ridu anna inna iradaka minna law aradnaka ja'alna kullu ma fika yuridna arif billahi goto omo yima e ɗemgal Allah koye hadara Allah o yimata kanko koye Allah o woni koye nantinde haala Allah o wi ehe ma paliɗo min ala e amen haaju biɗo min teyi woni keefeero biɗo min teyi wayini o wi aɗa yi inna iradaka minna ko mbiɗa aɗa waɗa ko welma ko koto amen immi wona to ma ala ko mbatta ko bellanteje mbatta ɗe wona an teyi waɗi ala ko min hoddiri ya wat a wawa wadde somi welaka law aradnaka so tawi tan haaju amen joguino e ma min joguima e ma haaju jaalna mamin mbat kullama fika yuridna ey kullama yuridna fika mamin mbaɗema kala ko min jiɗi kono min ngala ma haaju war ko welma so ari min pima cekke jogoba ɗum woni walladina walaw tara an muhammadu sa yii alladina no ɓena zalamu toñɓe id yarawna al adaba tuma nde ɓe jii lefte Allah wi ñande hen de la ra'ayta amran adiman ma yi ko mawni aha sa yi ɗum jaa ko hulɓini ma andu annal uwata ñande hen hattan e polgu lillahi wodani Allah jami'an fofof ñande hen hattan fof polgu pop wodni ko Allah wa anna Allah shadidul azabi kanko woni cattuɗo lefte jangto id tabarra alladina ñalawma mo anani ñalawma mo hisni ɓen uttubi'u rewanoɓe ga aduna ga ene ndewa tawa dewal ngal wona e peewal ene gardi o haalata ɗo ko ardiɓe aduna ardiɓe diine ñalawma yawmal qiyamati ma neɗɗo heɓɗa wiya min mi anda o ñalawma yawmal qiyamati ma yi ceerno daroɗa wiya mi andano ɓe dogo ñar ala to paaɗa ma wat tabarra alladina ñalawma mo hisni ɓen uttubi'u rewanoɓe tawa ndewaraka peewal ndewarano ko keewal wona peewal ñande hen maɓe dog ɓe doga min alladina e ɓen ittaba'u rewnoɓe ɓe wa ra'awul azaba tawa eɓe jii lepte wata qadda'at bihim ene taƴi e maɓɓe al asbabu sababuji jokkodiral maɓɓe gaga en aduna ga e gilli ɗi e enɗemeje ɗeɓe jokkodirannoɗa ga pap ene madditi wa qala alladina taba'u rewnoɓe ɓe ɓe mbiya rewanoɓe ɓe law anna lana karratan sanno tan emin joguino guusorgal fewde to aduna min dutto fanata barra minhum minenne min kisno e maɓɓe kamɓe ɓe min ndewnoɓe kama tabarra minna hono no ɓe kisnori e amen hande ni wallahi mamin mbaɗanno kazalika Allah wi ni no holliri ɗeɗo lefte cattuɗe e kisnogol yoga maɓɓe e yoga ni yurihimullahu a'malahum ni Allah hollirta ɓe golle maɓɓe bonɗe hasaratin ala haali laatade wonti nimsa alayhim e maɓɓe wa ma hum wonani kamɓe be kharijina keɓe yaltoɓe minan naari e jeygol so ɓe naati ɓe jaltata aya garo o jippi koye harminnoɓe sawa'ib wa nahwiha Allah wi ya ayyuhalladhina amanu ehe moɗon gonɗinɓe Allah kulu ñaame mimma fil ardi dendagal ko wone leydi ñaame halalan alhaali laatade ene dagi ɗayyiban ene laaɓi
wala tattabi'u hoto ndewe khuduwati musi ash-shaytani shaytani kala musol shaytani hoto ndewe musol woni lawol shaytani innahu shaytani lakum wonande on aduwwun ko gañomo binum peññin no gañu innama ya'murukum ay ko shaytani yamirta on bisu'i koye bakkat wal fahsha e goɗe e geɗe bonde wa an taqulu shaytani yamirta on ko yo on kalat alallahi allah ma la ta'lamuna ko on ganda yo on karmin ko allah harminani yo on dangnu ko allah dangnani ɗum shaytani wiyata on wa idha qila lahum so kamɓe hefreɓe seɓe mbiyanama ittabi'u ndewe ma anzala allahu ko allah jippini to banggue tawhid yo on ndewa kadi ko allah dangni goppan ko allah harmini qaaluɓe jaabo kamɓe hefre ɓe bal ɗaccu minen kay nattabi'u min ndewata kay ko ma alfayna ko min tawi alayhimum aba ana babiraɓe men min tawno babiran ken dawa jaleŋeji ɗum min ndewata min tawno babiran ken karmina ko dagi ene dangna ko harmi ɗum min ndewata qala ta'ala allah wi on ndewate babiraɓe mon walaw kana aba'uhum ɓe ndewate babiraɓe mabɓe hayso laatinoma babiraɓe mabɓe la yaqiluna pamata shay'an hay hunde e diine hay dara ganda hay hunde e diine eɓe ndewa ɗumen te wala yahtaduna pewata fewde gon wa masalu sifa alladhina no ɓen kafaru yedduɓe sifa mabɓe e sifa noddowo fewde Allah walla sifa mabɓe e sifa noddowo ɓe fewde Allah Allah wi kefeero mo jaɓata Allah hakkunde mo e biyowo hul Allah ka masalil ladhi yan'iqu way kono sifa neɗɗo mo ganduɗa mo ene sawtina bima la yasma'u ko nanetake illa du'a an so wana noddandu woni da an ni du'a an ko wayno sawtu tan woni da an e noddandu sawtu mo nanetake way kono sifa gaynako so tawi wi tik jiya damgil doga so wi or jiya doga so wi kor doga kala ko mbiɗa dogat tan ha dammuwol kala ko mbiɗa dogat tan mbimi kala ko mbiɗa dogat tan anda ko firti kor anda ko firti tik ala ko andi ko firti kono babba sa wi kor dogat sa wi or ari dogat kañum ko sawto tan nanata kono anda ko firti na famirta so wonata o babba ma ene wowma kala mbirɗa babba mbiɗa kortana e doga sa faya babba wi kor dogat sa wi ari dogat ndeke wana ari o wana kor o ala ko nanata ko tan nanata noon ko tan anda ko sawtu tan noon kefeero kañum ne anda jab Allah anda hul Allah anda kañum ene nana sawtuma kono anda kalta ko firti Allah wi summun keɓe faaɗuɓe ɓe gonta nan ko gonɗi buku mun keɓe mumɓe ɓe gonta wawa haalde ko moƴƴi o umyun keɓe wumɓe ɓe gonta yi ko feewi fa hum kamɓe ɓeeɗo la yaqiluna gona faamoɓe waasu ya ayyuha alladhina amanu he moɗon gonɗinɓe Allah kulu ñaami min tayyibati e gueɗe dagiɗe ma razaqnakum ko min garziguino on waskuru lillahi mante Allah ala ma ahalla lakum e ko dangnani on in kuntum so on laatima iyyahu ko kanko tan ta'buduna ndewa ton innama harrama aleykum ay ko Allah harmine moɗon almaytata ko jiiba Allah wi goppe jiiba gaga tewngu bonde won tooke gone mum sa ñami tan ma sa ñawi hen hay goto wa safrudema waddama Allah wi goppe ƴiƴam puufo jam ƴiƴam jalto jam e dammol so hirsama ɗam ñametake wona hay hunde de kanjam e gonɗam nder ɗam fof poti kono kanjam sa ñaami ɗam ɓernde ma yorat ɗum Allah harminiri ɗum wala hamal khinziri tew baba girja ay tew baba girja e tew mbeew fof ko tew tan sa waɗi hen suppo sa waɗi hen suppu tan a waɗi hen poobara tan a waɗi hen diwlin tan safadde no tew ay ɗum ni wayni tew mbeew wayni noon tew baba girja way kono noon mbiyeɗa hata ñaam ene harmi ko a hirata kala ñamuɗum wonta kiro wonta ko naskaɗo so neɗɗo o hirata noon ko naskaɗo wonata ɗum Allah harminiri goppe wa ma uhilla bihi e ko ewlora ɗum li gayrillahi ko wona inde Allah kala ko hirsa a wiyani bismillahi hayso mbiɗa ko Muhammad jiibi hayso ko Muhammad de ne laala ɓuuri footo foof sa faye hirsude dammo a wi Muhammad tan kol jiibi woppu
kono famanidu ɗurra mo ƴooña heyɗi tampi ala ko ñaami ala nder ala boowal hankanti tampi gayra bagin taw wonane beɓi wala aadin wona ene yewti laawol fala isma aleyhi o bakkaɗo ala e mum e ñamde jiiba ñaama jooɓoɗa sa dañi ko ñamɗa beddoɗa inna allaha lamɗo allah gafurun kanko woni jaafotoɗo jiyaɓe makko rahimun jurmotoɗo ɗoftiɗo ɗum bisimillahi inna alladina yaktumuna ɓen ɓe ene cuuɗa ma anzala llahu ko allah jippini min alkitabe e qur'an wa yastaruna bihi ɓe gostito ɗum hamanan kaalisal qalilan seeɗa e aduna jomum ha totte kaalisal tan ne haala fenade heɓa télé tan ne haala ko weela heɓa radio tan ne haala ko weela saabu kaalisal walla galiyel sepel tal walla galiyel pikini walla galiyel kirmasar tan aɗa haala ko welma allah wi ɓe ulaika ɓeeɗo ma yakuluna ɓe ñamata fi buɗunum e nder deedi mabɓe illan nara so wona jeygol ɗum tan lomtoto deedi ɗi lomtoyto toon tan ko jeygol wala yukallimuhumullahu yawma alqiyamati ɓeeɗo allah ñande darga haaldata e mumen saabu tikkandi ɗumen wala yuzakkihim ko laɓɓintaɓe e tuundi bakkat wala hum ne woni ɓe adabun lebte alimun musde ulaika alladina ɓe goni ɓen istarawu dalalata wostitiɓe majjere bil huda e peewal itti peewal mbatti ɗum majjere aha wal azaba ɓe gostiti lebte bil magfirati e kafrangal fama asbarahum kawise ko muññiɓe alannari e jeygol ɓen so ñano yawmal qiyamati kawise ko muññiɓe toon zalika ay ko haala e ñamde ɓe jeygol nde e ko woni caggal mum bi anna allaha saabu allah nazzala alkitaba bil haqqi allah jippiniri qur'ana on koye goonga allah jippiniri qur'ana on koye goonga ɓe gonɗini hen hunde ɓe jeddi hen hunde ɓe cuuɗi hen hunde wa inna alladina ikhtalafu fil kitabi ɓen ɓe ganduɗa ene luurodira e deftere hono yahudiyankoɓe e heefereɓe eɓe luurodira e qur'ana ɓe mbiya qur'ana ko bilew ɓe mbiya qur'ana ko nalankago ɓe mbiya qur'ana ko wagago ɓeɗo lafi siqaqin gone luure baidin goɗɗuɗe gonga